Guinea Bissau ko leydi toƴƴude he yaajendi kono he bindi leƴƴi aadaji he finatawa sabu non ñiɓde diine islam he chrétien ya he leydi he ɗi majjina pene kewɗe ɗen kono hay hewade mum non nde won finatawaji ɓurɗi raw nde wonno baɗoɓe ɓe ɗi darori noon tawa ɗum majjani tuppoɓe walla beccoɓe leñol yo no rewrara sanamuji mu'en manjakoɓe kañ ko si tawi jooma galle maayi ɓe lesa leggal maandi nongal yeeso he ɓornude mum ko ɗon heddiɓe ɓe beccara konjule juula ñaago haajuji mu'en oɗo jalan ko ɓurɗo mawnude to hirnange leydi ndi o woni ko saare bi'erende Bashil hoɗo raande leñol manjakoɓe ko ɗum waɗi yimɓe heewɓe ɗi gara ñaagade haajuji mu'en Lucio Balencante Rodrigues ko kañ woni mawɗo jalan o. Kala ko jiiɗa minen mbaɗa ɗo koko min doni mawɗo men ɓe ɓayɓe ɓenndi ndi lesuɗi min mbiyata ɗum ko picap e ɗemgal manjakoɓe ɗum firsi ko ɗoygal goral yooɗi mandina neɗɗo gooro bo min meeɗi wurdude e leñol amen yeru oɗo ko mama mamtoro an wiyereno mantenkere ngal ɗo ko mama am Balencante ngal ɗo ga ko baba am Luis Balencante ko on lomtimi ɗo ko ɗum waɗi kala nde maymi lesudi am ko madarneɗo ɗum ko hunde teddude e amen sabuna ko baaliɓe amen ɓe min bursinta e leɗɗe min darna ɗo ko ɗum waɗi karan ɓitere nde min jogi min garat ɗo min ñaago nde wonno yimɓe heewɓe ɗi boppa laawol ngol Lucio Balencante Rodrigues kañde ɗi hooli wonde ko laawol mu'en woni gongawol ko Allah ran gooro o andi laawol gongawol sabu minen gomi wonde ɗum ɗo kala ko laawol Allah woni walla ni ko laawol amin ngol ɓuri wonde halal ko ɗum waɗi mon ñaagi kala giwɗo he jurol maɓɓe no arsu sabu mawninde aadaji ɗi gooro ɓe he men jari arsude e tawa ngal he min ko ɗo woni molorde am nde no chrétien ɓe kolore laawol Isani mano islam yankoɓe ɓe kolore laawol Muhammadu ni ko non men kolore sanamuji amen ɗe fina tawa Afrique ha hanɗi wuri ɓay neɗɗo waɗanta ɗo dawari haɓɓo e ɓandu mum he a fellat ɗum kural natara ha ɗum ko gonga wara he gooro yeddelo duuɓi 50 ɓaawo nden ko dewoɓe jalaŋeji walla sanamuji keedi yeeso he limore kono han ko islam woni dow 46 piccel goo hakindo tawri ɓe ɗon 3 piccel jeerari hakindo isa yankoɓe ɗi he 10 piccel jeenayi ɗi ɗamina non ɗo he duuɓi 20 to yeeso diine jalaŋeji walla sanamuji koko jogori lirsade ko mawni nde wonno ñande o yimɓe ɗi garsa he laawol Allah ko manjakoɓe goni nayaɓol he leƴƴi Guinea Bissau caggal fulɓe balantoɓe he seɓɓe kono noon ɓurɓe hewde he maɓɓe ko sanamuji de wara watti hen peppeliɓe mankañi e ko nandi he mum Ousmane Embalo Bissau RFI